Pulaar wi yo wonɗo duyso haaɗi, mo duysi giɗo mum haa saare goonga. So arti, artida e yeeweende, yo wallitoro muñal. Jarama Diallo Abou Amadou, gorko mo Bokke Diallo. Miijimi ko ñalawmaaji men e Dakar, Alassane Sabo Bokar yoni seede, Ndiaye Moussa Ndiaye, holto ngonɗa? Jammaaji men e ñalawmaaji men, alarba woni no aadi meɗen. Fimde men hay gooto fiɓtaani, kala waktu kala enen nanondura. E sahaa so alarba waɗi, jonde meɗen ko e Dakar wonno, kono miijimi ko Diallo Abou Amadou. Tuma nde min duysi giɗo amen, hamin njetti e nder ɗe genaale, ɗe ngalaa giɗo, ɗe ngalaa gaño. On sahaa min joƴƴini giɗo amen, min pawti ɗum, min tambiri ɗum seese, min naanni e ka cawka peliika ka anndaa giɗo, ka waawaa seerdu giɗo e gaño. Amin nokkira laykal laykal, seeɗa seeɗa ngam yurmeende gilli hakkunde amen e Diallo Abou Amadou. Sahaa fof min pawa ɗoddel, sahaa fof amin pawa, haa giɗo ɗo min njiyatno bagi daneejo, hamin natti soynaade hay huunde. Ɗo de yeeweende joli, holko ittata nde yeeweende so wonaa muñal? En njaɓi golle Allah, Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala baɗoowo nde wela e waɗa no weliraani. Laaɓi kam ko maayde muusi, saka noon e maayde nde nduysuɗaa giɗo ma, saka noon e maayde nde nduysuɗaa jaadiijo ma. Diallo Abou Amadou, laaɓi ka aadiyanke, en piɓondiri aadi, a meeɗa fiɓtu aadi, aadi meɗen fiɓti ko ñande jofnde 17, ina saangani 18. Hannde ina jofi 12, janngo ne jofi 13, wona balɗe 30 ko gite karmondiri, haa hannde en njiidiraani, nanondiraani, so wonaa duwaade e ñaagaade e neldude nde Allah yurmoto e yaafo. Diallo Abou Amadou ko gooto e jaambareeɓe leñol. Ko pullo biinooɗo aadi mum e leñol humnata, ko pullo dokkunooɗo fimde muɗum, rokki fulɓe kala aadi. Waktuuji 14 pawɗi hojomaaji 30 so jontii koye haalirde Fulɓe FM, on sahaa fulɓe fof itti hakkillaaji mumen njoogni e ma. Miijo ma e ganndal ma, Allah rokkiima ka laaɓɗo reedu, kala ko njogiɗaa ko aan e bannde en ndenndi. Seydi Diallo, gorko mo Bokke Jalluɓe, wallay giɗo a yehii kono a yaltataa pittaali amen. So mi ƴeewi Moussa Ndiaye, min ndaari Alassane Sow, holto gelongal gamaaji woni? Baayeeji junnginiiɗi, hay so woni ko min yeewtooɓe hannde ɓerɗe amen mbelaani, ngam sabu miijaade o giɗo mo ngannduɗaa ko giɗo timminnooɗo aadi. Yo yurmeende Allah won e Diallo Abou Amadou, kam e denndaangal maayɓe juulɓe. Giɗo Diallo, Seydi Diallo, Seydi Diallo, Diallo Abou Amadou, yo yurmeende Allah won e ma, gelongal gamaaji.